Coucou, assalamu alaikum. J'espère que hiɗon e jam. Min miɗo e jam, alhamdulillahi rabbil alamina. Ko addi lan waɗugol o vidéo ɗo, ko fii Tumba Jakite. Mais ko adii adii kon, min nayi on jaaraama albarka. Giɓa o feƴƴini, messagerie an on no heewi to message ji, condoléances e courage. On anndinii lan naa daarugol vidéo ji an ɗin tun jokkuɗo. On anndinii lan ko enen ko en famille gooto. Si mi heɓii problème, ko onon heɓi, si on heɓii, ko min heɓi problème. On jaaraama albarka. Yo Allaahu Lanɗo on waɗan on joddi aljanna. Onon ɓe addanɓe lan on message fow e faalanooɓe addugol e ɓaali opportunité no addira. Hankin, mi waawaano jooɗagol waɗa vidéo. Tawi mi waawataa. Ɗon anndi duuɓi heewuɗi ko diyooji am min e Tumba Jakite woni waɗde ka page am. Ɗon anndi ko an on to mi yiɗi Tumba e giggol kol mi joganii mo ngol. No sattani lan hannde jooɗagol inna, yo Allah hinno mo yaafo. Mais aduna on ko maa non. Mi fawike e taguɗo on ko mi woowi fawagol. Ko mi woowuɗo fawagol e taguɗo. Ɓay naa Tumba Jakite mi addi heɓugol. Aaden mo mi yiɗi yowɗo. Baaben an waalike fure. Mi yarlike ɓe, mi yarlanike Allaahu on. Yumma an kadi wattii ɗon fure. Mi yarlanii Allah, mi yarlanii taguɗo on. Tumba Jakite mi yiɗii mo. Onon ɓe wonɓe ka page an fow on wonii seede. Hannde kanko kadi mi wattii mo ɗon, mi yarlanike mo, mi yarlike mo, mi yarlanike mo. Lan torii famille Tumba Jakite on fow yo ɓe yarlano mo, ɓe yarloo mo. Goonga ko baaben makko inni kon, ko Allah okki en, ko kanko kadi yetti ko jeynoo. Aduna on ko yow miɗo arde. Lebbi ɗiɗi no feƴƴi ɗo, min e Tumba Jakite mi yewtuno, mi inni mo si suumayee juulaama mi yahi Gine, si mi yehi ton mi yahi yiidugol e makko. Mais muyɗe Allah ɗen, gooto waawataa goomugol. Ko Allaahu Lanɗo on winndi kon, gooto waawataa effaasugol. No sattani lan. Mais mayde jattaali giggol. Ko goonga mi ɗuytitoto seeɗa no gasa e waɗugol vidéoji maa ɗin. Mais mi waawataa accitugol few. Au moins à chaque fois publication ji maa ɗin waɗay lan ko consolay lan seeɗa. Consolay lan. Tumba, mi jokkitintaama gonɗi. Mi jokkitintaama gonɗi. Ɓay si a yiɗi goɗɗo, a jokkintintaa on tigi gonɗi. Mais naa mi ronku émotion on wa mon onon kadi. Aray ko ɗum addunoo lan waɗugol o vidéo. Tumba Jakite, va en paix. Yo Allaahu Lanɗo on okkore aljanna makko ɓurɗo toowude on. Aljanna makko ɓurɗo toowude on, an e ɓee julɓe faatiiɓe fow. Allah waɗane baraaji lewru maa suumayee ɗum ɓoorirde junuubuuji maa ɗin fow. Tumba, va en paix. Repose-toi. Repose-toi. Maintenant, il est temps pour toi de te reposer. Il est temps pour toi de te reposer. seras à jamais dans mon cœur, dans mes prières, jusqu'au jour que moi aussi, j'irai te rejoindre, toi et puis mes deux parents. Cette vie, c'est ça, c'est comme ça, cette vie. Merci beaucoup. Merci. Merci pour tout cet amour, pour tous ces rires, pour tous ces mots forts, pour ce soldat fort que tu as été pour la Guinée et pour toute l'Afrique. Franchement, merci. Va en paix maintenant.